sare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takkusan yoni to likseyba gorgola to bele ndendi to ganki to wuro jibi alpha to tulde baali to seyena wuro molo to seyena gabari to wajjo boso yaabe to sincana siso sinse to sincana samba cillo ko on takkusan jula ha nder galle ceerno amati jane alpha ba to moderna ha to galle makko to kala makko sama sa to kilinkara ko taari dum kala ene jiyayi gardidi kabruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jolidi ndi ene tawe e nyalawma hande o e jillu makko ngo balli didi ngo wadi e ndara ngo wadata ndara selibabi to leydi Sénégal mankale odo bateau chinois gonnodo e awde mo camleji mum nangi yiti goski jeetati taw ko sagatabe yonnobe danne suuderu yolinobe be goskiji mena donc no yitede to leydi Mali to meedi Mali ko wad boni be jiabe fedde sebitine madi jangumo men e ndara wuro tawtengo sara farabugu be jobima pitali yimbe dido to leydi Congo Brazzaville capantere jena e retraité kolli tigi metti men sabo kay lebbi no gas jeetati joni no gas jeetati lewru ko be kebani jobdele mabbe pension ngaji mabbe be kolbi tigi wonde ko hedbe henbe nyami dido na koppereje to leydi Maroc consulat général mo leydi France ko kanyum tawa e ndara suudu mum to consulat to Tanchim wondani e fitando muma bismillah mon e ketki kotondirte joni jañuɗen docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso gonnoɗo jillu muɗum toon to Bamako lamorgo leydi Mali ene tawi oɗo saaha mo gonɗen e lawol faadude toon to kiidira ɗon ɗo woni pharmacie makko kala taweteɗo e nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to kiidira juma mawɗo mo kiidira ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso kala ko cohluɗa e leɗɗe ma heɓ cefroɗa cella so tawi ari ha to Barkewi wuro galle ceerno Sali Boubacar Haydara ma tawɗon sohna Aminata Amadou Sow ko woni kalfinaɗo pharmacie docteur Djibiso so tawi ari ha région de Matam aɗa wuro Matam natirde wuro Sogi ma tawɗon pharmacie docteur Djibiso nottotoma ɗon ko biyeteɗo Makka Bana kono ne kadi Dakar Kermassar lawol Fade Mbon are Tampa sa ari ha ɗon ma tawɗon ceerno Baba Dia kam nottotoma docteur Djibiso ene welti ngam oɗo sa habrude dendagal bandiraɓe Mauritanianaɓe jabɓoɗe mo ɓoyata ma on jimo ton to kay haydi ha ton tama gama kala ngam andinde on docteur Djibiso oɗo sa mo gonende jogui siroji so tawi neɗɗo wawa fasnude leɗɗe walla yarde leɗɗe ma yar siro kala ko woni tooke ɓanduma sammita ha laaɓa siftinde on docteur Djibiso ko safriyanke ngana yoga ñabbuji cuuɗiɗi so tawi a noddi a jokkodirama ko kala rafi mo joguiɗa so tawi a haalnimo so tawi wonko wawi hen ma o yon wawi hen so tawi o wawa hen ma o tindini ɗo poɗɗa yaade sa yiiɗi jokkondire docteur Djibiso mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 77 341 96 51 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 siftin ɗon docteur Djibiso ene safra kala ñaw sa jokkodire makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone mawde no gasa lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e no gas kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji men e jayde men yaw habride men witende Weltare TV to tawi a yeehi to hello YouTube waɗi Weltare TV ma hebde nangal jewte guila e habaruji ha e buudal yurmede ha e ko fati ndefuji e gueɗe
gueɗe kam kewɗe no feewi kewɗe kadi jaaduɗe e jamanu ɗe weltare TV waɗan toon e kala saaha eɗen mbiya kadi bandiraɓe yo mbattu hakkillaji ñande altine e habaruji men e ɗemgal pular sanga midi nde musidɗo men Sir Abdoulaye Sarr waɗanta en to jeyde wittede Walfa TV woni Walfadjri kono noon kadi e yewtere suudu men nde waɗata en kala ñande aleta habaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen jayde kridem ɓe kolliri tigui wonde Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o hirdi hanki Nouakchott o yaɓini wuuro Sehil Babi taw ko jillu makko gollal ngu balɗe ɗiɗi kanko Mouhamed Cheikh El Ghazouani o nden ari dusdemo ha to bowal aɗa diwoje ngal sito Nouakchott biteɗo Mouhamed Ould Bilali ko hoorejo jagorɗo makko wondude secrétaire général à la présidence wondude e woɗɓe hewɓe no feewi o yahani goto kadi omo yaade sete timmude no feewi ko wayno Khadijatou Mintou Bouka on ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati kotki omo yaadi kadi Mouhamed Wul Maymida on ko ministre de l'équipement et des transports omo yaadi kadi Ahmed Wul Mohamed Lamine on ko directeur cabinet makko e woɗɓe sete timmuɗo yaadi jandi nde noon hollirino hanki wonde jillungu ko haytanongu caggal kay teskede kewgol Covid-19 e nder leydi hen kono noon ɗum ɗon on kabaru lataki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ma jaa ha to Zouérat ko hamni ko ɗum waɗi to Zouérat noon tawe to rewo natto rewo leydi Mauritanie ko debbo goto jaraw duuɓi 4 ko kañum waɗa violé waɗa gueɗe kamtorinde no feewi taw kadi ko sagataɓe gorbi tati kañumen gaari to galle makko pecce jamma sanga 4h du matin tawi omo leeli e nder galle makko mo wonde sukaɓe makko ɗon tigui mbaɗimo gueɗe kamtorinde no feewi ne jogui labɓe e jasiji menasi kulɓini mum mbawi kadi fiidemo o wulli gulali kewɗi no feewi kono kaɗani violé mo ɗum waɗi ko nder légal to mbiyata légal épicerie el heddeva sara station service Mohamed Salim ɓe piimo noon ɓe piimo labɓe ɓe gañimo kadi ɓe mbaɗimo gueɗe kamtorinde no feewi ɓe mbaɗimo violé o wulli gulali kewɗi no feewi yo faaɓe no pular heewide wulago jamma ɗaltatake goto kono noon mataw hoddiɓe makko ɓe pamani gonon pular saabu kay hay goto ala paabiɗomo e oɗo saaha joni noon hollirama tigui waɗɓe ɗeɗon gueɗe ɗe ha e oɗo saaha joni cuwa yitede hono holliri kay debbo goto taw ko haɓantoɓe haqqe innama ade ha tengti haqqeji rewɓe kañum ɓayyini oɗon kabaru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jayde leydi ndi jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate diine jangde lasli o waɗi erago ñalawma hanki o nder haalande makko wadde erago faade dendagal almameɓe e faade dendagal sernaɓe jangguinoɓe e wajitoɓe kala nde mbawata kay alja tengti aljuma hande o fayi yesso nde mbaɗat khutbaji mabɓe kay e wasiyaji mabɓe e wajuji mabɓe kala e nder jumaji e nokkuji kala nder dairaji nde mbaɗata erago kay ko fate jertino yimɓeɓe ko fati kay e rentinde ɗumen e ɗiɗo cummuji taw ko cummuji ladde baɗoji e kala saaha saabu e oɗo saaha joni ko saaha tigui mo kuɗoli keewi saaha kadi mo keneli keewi so tawi kadi cummuji ɗi mbaɗi e nder ladde he ko bomare mawde no feewi wonande ladde nde wonande taaride ndi e wonande yimɓe kala kono noon kadi o waɗi erago o namdima kadi nde mbaɗata erago mbaɗa jettigoji mabɓe e hirtinoji mabɓe noɓe kewno wadde kala saaha ko fati e ndeɗo wempeƴere ɗiɗi ɓere oɗo brosa biteɗo Covid-19 dampuɗo oɗo saaha joni ɗum noon teskano ɓeydi no feewi e nder leydi hen ɗum noon mo waɗi wasiyaji toɓe mbajoto yimɓe e kala saaha ha tengti nder khutbaji he ko fati e oɗon brosa biteɗo Covid sappo ya jeenayyi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to Rosso to Rasso noon ko ceernajo goto wondude e sagataɓe nayo kañumen teeɓa kamɓe noon ɓe tuma tigui ko juuɗe mabɓe moddude e guyka taw ko guyka dabeje alkamisa hanki o noon ɓe darima yesso justice taw kadi ko police de brigade de recherche ko kañuma teeɓinoɓe ɓe darima yesso justice noon kamɓe joyo kala ɓe tuma tigui ko juuɗe mabɓe moddude e ɗuɗo guyka dabeje saabu kayne teskano e ɗeɗo balɗe kala dabeje kewɗe ne gujje dammir jawdi ne gujje ne feewi e nder wuuro Rosso oɗo saaha joni noon ñawor mabɓe suwa gasde kono ɓe tawi tigui e nder kasomo Rosso ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi hono Sidi Wul Salem ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde towde ko wittoji scientifique o holliri tigui nder haalande makko alkamisa hanki o wonde hitande hikka nde leydi Mauritanie ɓe keeɓi temedde joyyi bourse taw ko bourse d'étude temedde joyyi bourse d'étude wonande sukaɓe janggoɓe caggal leydi heɓe baccalauréat fotɓe yaade janggoyde caggal leydi o holliri kadi ɓe keeɓi kelliri e nder ɓen noon hen 4 e joyo koye fannu ko wite jangde ko fati e médecine o holliri noon ɗina
bursiji médecine capanɗe 4 bursiji médecine ko nder leyɗele tati pecci ɗum leydi Maroc leydi Tunisie e leydi Sénégal hen leydi kala rokkiɓe 15 bursi ɗum noon o holliri wonde hitande hikka nde hitande o holliri ɗon hitande hikka nde ɓeɗon heɓɓe baccalauréat koɓe 12 ujunere temedde jeegom 12 ujunere temedde jeegom élève heɓɓe baccalauréat e nder mabɓe noon hen temedde jeetata ko série science gondiɓe série science ɓe série science naturelle foof noon kadi ɓen heɓe temedde jeetati série science naturelle kala ɓe jogi mabɓe kay kamɓe kala ɓe jiiɗi ko wadde inscrit jiiɗi tigui winditade to faculté de médecine mo Nouakchott o holliri noon faculté de science mo Nouakchott hattani mum ko temedere nogas étudiant kono noon haɗani laamu ngu forsi hikka ha wawi nawde temedde 2 e capanɗe 5 étudiant ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ten ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kanko e gollediɓe makko ɓe kolliri ñalawma hande o wonde ko 13 neɗɗo jiita ene tawa ko fiɗaɓe rafi covid 19 ɗum noon ko caggal nde temedde 9 neɗɗo kolkisa noon tumanoɓe ko fiɗaɓe ɓen yimɓe 13 fiɗaɓe noon hen joyi ko contact suivi goto ko cas importé woni ittuɗo caggal leydi taw ko aéroport Blaise Diagne ko ɗon tigui o teeɓa heddiɓe ɓe noon ko cas communautaire ɓe noon e nder ɓe cellane ɓe kadi hen 11 kepti cellal mumen hano hannirta ni ɗiɗon e tampino fewi ma ballite to banggue fofango ɓe tawi to hôpital principal mo Dakar goto hawri Ella Diallo leydi Sénégal noon tuggi ko rafi o naati leydi ndi woni tuggi 2 mars fade oɗo saaha joni ɓe jettima 15 ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayo e jeetato neɗɗo winditiɓe e doggol coronavirus e nder mabɓe noon hen 15 ujunere e temedde 4 e capanɗe 5 e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni pati galleji men temedere capan tato neɗɗo kawri hen Ella Diallo e oɗo saaha joni ko capanɗe 6 neɗɗo ɓe cellani keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen joom sarataji ɗiɗi darima yesso ñawoɓe tribunal de flagrant délit o Dakar alkamisa hanki o 19 lewru jolal hitande ujunnaje 2 e nogas hen goto ko Yaya Diallo wiyete goɗɗo wiyete ko Talla Diop kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe tuuma tigui ko tawrede ko fati e drogue mo hinde chanvre indien juge o noon holliri wonde Yaya Diallo yo soke namdima Yaya Diallo yo soke lebbi jeegom ferme tawa yita nangue Talla Diop o noon yo woppite ha laaɓa saabu kay ɓe kolliri ɓe keɓani on hay preuve goto ɓe kolliri ɓe keɓani on hay preuve goto kamɓe noon ɓe teɓano tigui koto légal bitegal Mermoz e nder Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men batoji chinois taw ko awoji e nder maaje kaɗe ɗe leydi Sénégal e nder tolno Dakar ɓe mbawi tigui weddade cambaleji mabɓe ƴewde liɗɗi nde ɓe tuuti cambaleji ɗe noon ɓe tawi tigui ko goskiji goni hen goskiji yimɓe jeetato sagataɓe jeetato ɓe wasɓe pittali men taw ko woni ko jeeyaɓe e sagataɓe ɗanninoɓe ɗanne suudayru yuɓe laano mumen yolino e nder maaje kadde ɗe leydi Sénégal tawa oɗo saaha kala ko ronkunoɓe yitede ko ɓen noon gosiji men jeetati e mabɓe gosiji men wawi nanguede cambaleji awo taw ko leydi Chine kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde dendagal ɗina goskiji noon ɓe mbawi jolludeɓe e laano mabɓe kay ɓe garta ɗumen ha to kaggulade mo Dakar kono noon ɓe mbawi jojjinde batti ɗiɗon goskiji e juuɗe laamu leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen fedde witede Union européenne e fedde wonde witede organisation internationale de migration halfinaɓe ko fate ɗanne ha tengti ɗanne ɗen ndewani lawol eɓe jogui juɓɓudi noon ɗuɓe mbiyata tigui programme wallude kay ɗanniyankoɓe e ɗanne ɗen ndewani lawol taw ko jukiɓe nokkuji yiɗɓe artude e nder leyɗele men ɓe kolliri noon e nder ɗum fannu noon ɓe mbawi artude 9 neɗɗo ɗanniyanke jukinoɓe e nder leydi Algérie to leydi Algérie noon ɓen 9 hen nogas e nayo ko Sénégal naɓe gartirama ha e nder leydi Sénégal hen joyo ko Gambie naɓe jaɓande jeegom e tato heddiɓe foof ko Guinée naɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fati e oɗo rafi taw ko rafi kawniɗo moɓe mbiyata maladie mystérieuse woni rafi kawniɗo tawateɗo to Thiaroye sur Mer Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fati e cellal aade o holliri tigui o holliri e nder haalade makko wonde ko fati e oɗon e nder haalade makko ko fati kay e oɗo rafi kulɓiniɗo kamniɗo moɓe mbiyata maladie mystérieuse de Thiaroye sur Mer o holliri noon guila rafi o feeñi laamu ngu nana darino doole mum ponno ƴetti peeje kala wawde kay falade e andude ko saabi rafi o e hadde cargol rafi o holliri ɗon ɓe mbaɗi hen losgoji kewɗi no fewi wittuji kewɗi mbaɗama hen e nder wittuji ɗin noon taw ko institut Pasteur ene waɗa hen losgoji mum ko noon kadi ɓe ɗon taw ko sagataɓe spécialiste uji gollotoɓe e nder ministère de la santé ha tengti noon e halfinaɓe ko fanti e ko wiyete anti poison kañumen foof nana ƴuuri guila nden kay ene mbaɗa hen wittuji
produit kewɗi échantillon ngaji ƴettanoma e ndiyam ƴettanoɓe eɓe cellani ɓe koliri noon e oɗo saaha joni ko losgoji ɗi puɗɗi hullirde ko kay wonde ko ɗiɗon oɗo rafi biteɗo maladie mystérieuse tawa ko puuƴe puttata e yesso neɗɗo e juuɗe muɗum e terɗe mum e nokkuji ɓandu mum kala ɓe kolliri ɗiɗon rafiji noon o holliri ko rafi o itta ko nder maayo ngo maayo hangota ko awoɓe gaddi rafi o holliri noon rafi o raɓodirta eɓe hakkude yimɓe so tawi kay haysa mimi gonduɗo e rafi o raɓatama saabu ɓe tawi rafi o kadi wona rafi viral woni tigui wona virus addi rafi o ɓe kolliri kadi rafi o haydara jokkodirani e mborosa covid 19 saabu yoga e ɓeɗon wonduɓe rafi o testaɓe kala hay goto hen ala tawaɗo ene wondi e mborosa covid 19 ɓe kolliri oɗo saaha joni hakkillaji mabɓe kala keeɗi koye pista ko wiyete produit toxique woni tigui wol produit memdata poɗɗo wonde e diƴƴe he ko ɗum foti wonde ɗum saabi noon ha maayo ngo udda e oɗo saaha joni awoɓeɓe jahata ɓe jiiɗi noon ko dendagal yaaɓe maayo ɓe kala so garti mbawa jaɓɓede kay mbawata ko docteur eɓe e laamu ngu mbawa jaɓɓade ɗumen mbawa kay wadde ɗumen test so tawi gondani rafi o holliri noon e oɗo saaha joni leydi Sénégal ɓe puɗɗima yitude temedde jeetato neɗɗo wonduɓe e oɗon rafi temedde tato neɗɗo temedde taɗaccon haqqe temedde tato neɗɗo wonduɓe oɗon rafi fuɗɗiɓe yitede hen sappo e jeetato en tampini feewi ko antirɓe e dibɓe foof noon nana mbaɗa prise en charge taw ko laamu ngu ƴetta ɗumen en charge mbaɗa hen losgoji o holliri noon e oɗo saaha joni hakkillaji yimɓe foof ɓuuri wonde kay koye produit o foti wonde koye maaje ke koye nder ndiyam he kono noon o holliri ɓaade losgoji ɗi cuwa gasde ɓe mbawa tigui yeɗanede koye ndiyam he woni kono kamɓe gandi rafi o wona rafi viral woni tigui wona virus hay goto ala hen kadi rafi o raɓoditta ɗum noon yimɓettu hen hakkillaji men deña hakkillaji mumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen alkamisa hanki o to Farabougou wuro witengo Farabougou sara muɗum sagataɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi jango mumen e nder guesse taw ko guessede gerte ɓe mbawi yoɓade pittali sagataɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen debbo goto barminama hen debbo goɗɗo kadi dahama hen ɓe jaadi ɗum ɓe jaadi e muɗum ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo waɗa ɓe noon hen goto wiyete ko Modi wiyeteno ko Modibo Mayga goɗɗo wiyete ko Ousmane Dembélé ɓe gonno koye soñde guesse mabɓe taw ko guesse gerte debbo goɗɗo barminama hen mbiɗen debbo goɗɗo kadi dahama hen debbo hollirde on noon hayde hollirama noon kamɓe wat boniɓe ɓe gari tigui koye pick-up mabɓe ɓe mbaɗi ñangu mabɓe haaɓe gandi laamu ngu tini ɗon laamu ngu wawi notitade hen ɓe ƴetti tawi ɓe jeehi laabi mabɓe ko laamu ngu wawi ƴettude goskiji mabɓe e gañiɓe kala ɓe mbawi nawede tigui to centre de santé taweteɗo nder on nden fanɗe siftini ɗon kadi yontere ɓennude nde ɓe mbaɗino jangu mabɓe e nder guesa ɓe mbawino dahade sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe nder guesa mumen coña ɓe jaadi kadi e dendagal guuramo cudduɗo soñje ha joni ko leydi Mali keddoɗen alkamisa hanki o jagorɓe ɗiɗo walla jagorɓe tati woni 3 ministre tawateɓe nder leydi he e mbaɗi transition mbawi tigui joddade e yoga e mawɓe ardiɓe lanɗaji dawrugol tawateɓe nder leydi he taw kadi ko fuɗɗiɓe hollude metti mumen e ngal ɗoccatal bitegal CNT woni tigui commission halfinaɓe ko fatede laamu transition leydi ndi fuɗɗiɓe yoga e mabɓe kadi ɓen lawimɓe darugol yoga e mabɓe ko fuɗɗinoɓe geddude hollude tigui e oɗo saaha joni haydara beltaki no transition fuɗɗi yarude ni saabu kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni ala ko woni yidde laamu ngu ha tengti dadiɓe so wona tigui ɓaftude kala golle la transition watta e juuɗe mumen ɓen ɗon transition yintaw ko dadiɓe leydi ndi jeeyaɓe commission ko wiyete tigi comité national pour le salut du peuple ko ɓen jiiɗi dendagal poste ji paydinde foof e doole transition foof wattude e juuɗe men ɗum noon ɓe kollirino hen mette mabɓe no feewi e oɗo saaha joni noon ministére uji tati nana joddi e mabɓe e mbadi kaldigal beele tigui jaam e kisal arta hakkude mabɓe ha transition wawɓe jokkude hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen guila alarba ɓennuɗo o gollotoɓe hewɓe taw ko gollotoɓe liggaji laamu woni fonctionnaire ko tawete tigui ko tikkere hofgo juuɗe ngo balle tati ko aljuma hande o tikkere nde foti gaste e bureau ji kewɗi noon teskama bureau ji kewɗi gollaki teskama golle kewɗe dartima no feewi saabu kay koko wiyete service minimum woni ko yimɓe seeɗa tan ko kañumen dawata ka jaggol hollirama noon ko fedde syndicat eri tikkere hoof juuɗe nde ko fedde witede l'INTM woni catala syndicat ɓurgal mawnude tawateɓe nder leydi Mali ko kañumen tigui mbanno erago ko fati nde ɗon tikkere hofgo juuɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate
cellal ade o ɓayini communiqué makko mo tongode temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi communiqué o noon ko ñalawma alkamisa hanki o kiiɗe o waɗi ɗum o holliri noon nder communiqué he wonde ko temedde jeetati capantato e nayo neɗɗo ko holkisono tumanoɓe ko wonduɓe e rafi coronavirus e nder holkiso he noon hen capanɗe jeegom neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi o ɓen capanɗe jeetato noon e nder ɓe cellano ɓe kadi holliri sappo ne kepti cellal mumen neɗɗo goto hawri hen e ladial so tawi ko capanɗe jeegom fiɗaɓe mboroso tawi ko capanɗe jeegom fiɗaɓe mboroso ɓe hay heeɓi yimɓe ɗiɗo to wiyete kala bogoro heeɓi yimɓe jeegom kadi yimɓe tato heddiɓe ɓe kala tawate koto Bamako lamorgo leydi ndi oɗon ñalawma hande noon o holliri leydi Mali ne yara e ujunnaje 4 capanɗe jeenayyi e tato neɗɗo fiɗaɓe coronavirus e nder ɓe noon hen ujunnaje 2 temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗo kefti cellal mumen ha no hannirta ni capanɗe jeenayyi mabɓe kawrino e ladial e oɗo saaha kadi eɓe jogui temedde jeetati capanɗe jeegom e goho neɗɗo tumaɓe yato gondani e rafi coronavirus nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi centre afrique paadena laamu leydi centre afrique taw ko société mabɓe biteɗo société biteɗo taw ko société mabɓe biteɗo société centre africaine de télécommunication ɓe kolliri tigui wonde ɓe ciifodiri e société leydi France biteɗo ɓe ciifodiri biteɗo global technologie ene fewnitanaɓe central mabɓe société mabɓe ko fati télécommunication on société ɗon yidde mabɓe kay ko beele ne fewnite ɓe mbawa wadde hen des pilon woni tigui potoji ha wawa sarwude yoga e nokkuji ko fati e internet ko fati e télécommunication kala ɓe kolliri noon to golle ɗe peewi fadde capanɗe e nder temedere neɗɗo kala hen 40% e population leydi ndi ha tengti noon tawateɓe to banggue hirnangue e tawateɓe to banggue worgo leydi ndi kala ma mbawa hutorade keeɓa internet o hano hannirta ni ɓe kolliri noon golle ɗe noon ko jaaru muɗum kene fewni ɗum ne qime ha million ngaji nogas taw ko haalisa euro koto Congo Brazzaville paadena fodde capantati e jeenayyi ujunere taw ko retraité ene tawe tigui ene goni e oɗo saaha joni e caɗele mawde ne fewi kadi ɓe kolliri mette mabɓe faade e laamuɗi ndi ha tengti noon e halfinaɓe fannu mabɓe o saabu kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe kolliri lebbi nogas jeetati joni haaliss mabɓe koko ñamata hen tawa kadi ko gollotoɓe ñamata pension ngaji mabɓe ɓe mbaɗi mawɓodiral mabɓe ɗon mbaɗi communiqué mabɓe e rade kay ko ɓuuri yawde e yaccade ndeɓe joɓate dendagal koppereje mabɓe ñamade fodde lebbi nogas e jeetati woni 28 mois d'arriéré nden laamu ngu wawata hebde pension mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi Maroc cakkitoto den Denis François ko consul leydi gonnoɗo consul général mo leydi France joɗanneɗo leydi France to Maroc biyeteɗo Denis François kañum tigui tawa ene maayi alkamisa hanki o e nder suudu muɗum e nder consulat to wuuro wittengo Tanger ko sanga 7 heures subaka noon nde sehilaɓe makko gollidiɓe makko gaari ko ɓen tigui naati nder suudu makko tawi tigui o wondani e wonki e oɗo saaha joni noon losgoji jaaƴi nana uddita hen ambassadeur mabɓe joɗiniɗo leydi lamorgo leydi Maroc wawi tigui nuldude e toon taw kadi ko goto e dadiɓe muɗum wawde tawtorede kay associé laamu leydi Maroc ha losgoji ɗi mbawa rewde lawol beele kadi eɓe ganda so tawi ko mayde naturel tawi ko mayde pral walla so tawi ko barade ɗum noon ala saaha joni ko losgoji jaaƴi goni hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo